weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusana yoni to mbaña to ferella to windinga to dabbe to dabbana to ñabina to jawaldi mango to gurela cooga to hijaja to tampi daro to burguduna to atene to lewe to rufi awdi ko on takusan juula ha to galle ceerno Abou Diaba Sow to beelila gawdi wuro nayi ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie laamu leydi Chine ɓe kolliri tigui wonde ɓe jaafima milliard uji 7 uguya e limore haalisa hinde nde limore hinde nde haalisa Mauritanie ɓe jaafima ɗum 8 milliard kene jara kene qime ha 8 milliard uguya e ñamade ɓe ndewata leydi Mauritanie to leydi Sénégal procureur de la République o fawi e Ousmane Sonko kene qime ha 7 chef d'accusation woni tigui so Ousmane Sonko renaki janji mum ko waɗede déféré to leydi Mali armée leydi Mali ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbari seɓɓitiɓe jeeɗiɗo ɓe nangui ɗiɗo woɗɓe ɗum noon ko e garmi gara ɓe mbadduno e seɓɓitiɓe caggal nde mbannoɓe jeeji e nder falde nara to leydi Niger laamu leydi Niger holliri tigui dartini kala ballal ko fate ɓamtari woni aide au développement e kala appui budgétaire moɓe ballanno ko fate budget leydi ndi ɓe dartini ha laaɓi hollirde mette mabɓe e ɓeɗo kuddata derguiɗo laamu Mahamadou Bazouma habaruji men joolam jaɓeri ma jaa ha to dowlati dentuɗi Amérique jeeyen ha to leydi Australie to leydi Ukraine ha to leydi Chine bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe jokli windere kawisaji mawɗi kiɗo hen lekki mbiteki gorel teyya e dow meɗen hewɓe yaroɓe gorel te cettima ɗum dañi hen afiyaji mawɗi hay wone ñabbuji goɗɗi ɗi jangtono kay gorel teyya ɓe kolliti ɓe mbi alhamdulillah ɓe joguiɓe dogam cité ko wayno yaroɓe woni ñabbuji goɗɗi kala ɓe kolliti oɗo saaha kamɓe kala ɓe puɗɗima yitude hen koye mabɓe gorel te ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet ala haydara a wulnan ndiyam ma ha wula mbaɗa hen ko jamireɗa aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi ɓandu muma neɗɗo toƴiɗo ɓandu mum sooru donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde endam jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah an lelotoɗo ha jamma jenga ɓandu jaaɗa sa ummima donka tinde ɓandu maɗa ngam ƴiƴam wasde dogde ɗaɗi maɗa jokkodire gorel te joni joni kettina hoore maɗa sa yeehi to site mabɓe internet a waɗi www.gorelte.com ma jangan hoore maɗa kala ko jangta e gorel te sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel te so tawi gonɗa koto kiidira jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi gonɗa koto guuriki jokkodirta koye sohna Deni Ba mbatta ko 77 571 33 10 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi gonɗa koto Mboura Saydou Ndawa mbatta ko 77 388
21 88 so tawi gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonda +1 34 77 01 56 77 nototoma ko Abou Sow Kawral Fouta business +1 musidɓe tedduɓe jokkodiren golelte dañen jamma. aadi biladi salade aadi ɓiri furi firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi hakku e hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine man. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalawal e donowal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra fiiji kewɗi ɗi jiida cirolan ko wayno kista fibroma dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawnan ɓe wonɓe ustoraɓe goragu e yawɓe dahmitade kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltema ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri woni suuna so tawi a waɗi no wirumani fodde temedere rafin yaltema ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent neɗɗo wawi wonde taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wonande usuraɓe gorago biteɗe muuɗa hirde noon ko yeddi ƴeewa ƴettat joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi wayennama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani so wona noon wonduɓe rafiji ɗiɗi on janowo hoore walla mo wara seedeji bahlidi hoore mum ha habba ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Agnam Siwollo waɗɗani collége keso wuuro ngo ma yiɗon galle goto nan ɗon ene waɗa karoje boɗeje koye nder on galle ceerno Djiby Sy tawte ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar an jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nenema dokkatamo o haala ko wonema ha mbiya yoɗi jiɗɗo waɗnede listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya dendagal noon leyɗele ñamoje CFA ko temedde nayyi CFA jiɗɗo waɗnede listihar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum weev kadi ko numéro orange money ko 00 221 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kilineɓe muma tawateɓe nder leydi Sénégal yiɗɓe jokkodire makko tawi ko appel normal e oɗo saaha joni ko numéro leydi Sénégal mbaɗata ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɓɓe jokkodire makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy jogui ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 mbaɗa 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko to nakcoɗe ne golla hano hannirta ni ne tawi ɗon min ñi ko biyeteɗo ceerno Alassane Sy ko laaɓɗoreedu malaɗo woni ganduɗo golleɗe ɗe no hannirta ni ceerno Alassane Sy noon heɓete koye numéro makko leydi Mauritanie ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal bandiraɓe mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir nogas e jeenayyi lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati walla mbiyana aset sappo e goho haran hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi caggal fergo nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah ne nanggani on karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete e ɓosoje woni YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko
to leydi Mauritanie puddorɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate cellal aadi o holliri aljuma hanki o wonde neɗɗo goto hawri e ladial e nder leydi he tawi o tawama omo wondi e rafi o wonduno koye rafi biyeteɗo fièvre hémorragique crime Congo fièvre hémorragique crime Congo ko rafi kulɓiniɗo no fewi kono annama paludisme ni kono ko rafi jawɗo yoɓade pittali yiɓe ko rafi kadi daaɓowo ko rafi kadi keɓeteɗo to banggue jawdi ne wawi rabde hen yimɓe kono directeur général de la santé publique biyeteɗo Mohamed Wula Eli Telmoude mo leydi Mauritanie o holliri kay wonde service aji kewɗi de surveillance rafiji daaɓoji tawi tigui kanko service aji kalfinaɗi ko fate rafiji daaɓoji e rafiji kulɓiniɗi mbaɗi no oɗo rafini mbawi tigui tawi kanko jasɗo fittano makko omo rafi o yooɓi o tawama tigui omo jokkodirno e yimɓe wadɓe ɓen kala noon ɓe o jokkodirno mbawi tigui joñede kol kisama tawama tigui ene celli haydara gondani laaɓaka tigui to banggue rafi o holliri kadi wonde oɗo rafi noon o holliri oɗo rafi noon o yooɓima oɗo noon neɗɗo mo rafi o yooɓi ko kañuma woni neɗɗo gadano e nder hitande hikka nde nder leydi Mauritanie mo tinaɗo tigui ene wondi e oɗo rafi biyeteɗo fièvre hémorragique ko crime Congo o holliri noon wonde kay mission ngaji kewɗi nuldama e nder leydi he holkisoyade daabeje taw joni jawdi daridi foof noon koye mbaɗi yidde haɓade e handade oɗo rafi guila o sarade e nder leydi he ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni laamu leydi Chine holliri aljuma hanki o wonde ɓe jaafima 150 million halisu yuan woni haliss mo leydi Chine ñamata so weccitama e uguya ne hawra e milliard uji 8 uguya taw koye limore haliss taw koye limore hinde de ona haliss noon ɓe kolliri tigui ko ñamade yafade ñamade ko yafade e ñamade ɓe ndewata leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie tawateɗo e jillu mum to wuuro witengo Chengdu ne tawi nder leydi Chine e bismago nando makko sehil makko hono Jinping hoorejo leydi Chine nguɗo jillu noon eɗen mbawi wiide tigui waɗi gartama no fewi wonande laamu leydi Mauritanie haɗani ɗon kadi saabu cifodirɗe kewɗe cifodirama toon hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi to banggue gollodirala hoorejo leydi Chine holliri weltare mum no fewi jokkodirala moƴƴal duumingal gongal hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi o holliri kadi wonde leydi Chine serani e kala saaha ɗoftude e wallude leydi Mauritanie no ɓamtori e fannuji kewɗi guila kay to fawno pewnugol laabi ha to banggue magol pomuji kala to banggue magol pomuji ha to banggue mahgol hôpital uji e gueɗe taw ko ɓeytoje leydi ɗi leydi laamu leydi Chine dartinani wallidde to leydi Mauritanie kadi ko yesso tan ɗum fayi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen aljuma hankino gasi 6 lewru morso wonno cérémonie taw ko cérémonie jaltugol haralde wattore 100 woni 102e promotion tawi ko ɓen wiyeteɓe élève garde national gaynuɓe heblo mumen ha timmi taw heblo ngo ɓe mbanno koto ros koto kadi cérémonie o waɗi haralde nde noon koɓe 150 dadiɗo hen noon hen hunde ko section ko rewɓe section goɗɗo o noon ko ɓen wiyeteɓe les chamalier woni waɗɗiyankoɓe e gueloɗi Mohamed Cheikh Wul Mohamed Lamine kañum woni général de division général di ko kanko woni chef d'état major général kanko woni chef d'état major garde national leydi Mauritanie o yetti caggal kay tawtoredemo oɗon cérémonie o yetti toon konngol wadde félicité e encouragé kay ndeɗo haralde yaltude o holliri kadi mande ɓeydu tigui doole no fewi e garde national leydi ndi o holliri noon ndeɗo haralde noon innira ko martyr goto woni tigui basnoɗo fittade mum e nder guerre to wadana wuuro witengo wadana maynoɗo kay guila ñande 29 lewru
lewru septembre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi woni 29 septembre 1977 o biyetenoɗo noon ko l'adjudant Mohamed Lamine Wula Soydi ko kañum tigui innira kañum teddinira ndeɗo haralde wattore temedere ɗiɗi taw ko yaltuɓe e école formation de garde nationale hono directeur école de formation o hono colonel Abdourahmane Wul Sidi Ahmed Souyka onne kañumne ƴetti konngol jarni ndeɗo haralde holliri tigui wonde école o hebli ene hebla sous officier ji holliri kadi wonde école o yaltini temedere e ɗiɗi haralde taw ko promotion to garde ɓe hinde dadiɓe hinde garde nationale e haralleji ɗiɗi woni deux promotion tawi ko police nationale ɓe jaltini kadi école o kadi yaltini promotion ngaji tati tawi ko koro taw ko groupement général de la sécurité routière wondude 4 promotion woni karalle nayyi tawi ɓen ko compte de la délégation générale de la sécurité civile et de la gestion de crise ɓeɗo kala format tigui ko nder école he ko hen jalti ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie ha joni laamu leydi Mauritanie holliri aljuma hanki o wonde ɓe beltanaki ɗiɗo société ji sifodirnoɓe contrat ji ene mbaɗa kay digguji ne mbaɗa diggitaji mawɗi woni digguji mawɗi digguji mawɗi kay digguji ɗi noon yidde wadde ɗum e nder nokshata yoga e leyɗe nokshata e mbadi kaya falade yo layru ɗum noon ɓe kolliri tigui golle ɗe ne leeli laamu ngu holliri tigui golle ɗe ne leeli no fewi laamu ngu holliri so tawi kay ɓe jawnaki e golle ɗe laamu ngu koko jogori tettude marché ji ɗi totta kay waɗɓe société ji goɗɗi taw ko joguiɓe hattani e joguiɓe moyen wawde wadde golle ɗe hano hannirtini. Ismaïla Wula Abdel Fattah kañum woni ministre de l'assainissement ko kañum e délégation mum mbanno visitaji men e nder nokkuji he ko nokkuji poɗɗi kay fotti waɗede diggitaji ɗi o erima noon ɗi o erima noon ɓen rokkaɓe marché ji golle ɗe ene jawnoto no fewi mbawa gasnude golle ɗe ko adi kay ko towoji ina jippo e nder Nouakchott gila kaye gila ɓe holli noon gila ɗen leɗe kebde kadi caɗele kebno yolayru kebno hitande ndungu rawane digguji ɗi noon mbaɗete koto Dal Beyda e to Basara tawi kadi ina wondi e wadde hen systéme évacuation diƴƴe taw ko diƴƴe systéme bawɗo nawde diƴƴe toɓoji ɗi golle ɗe kadi ina tawe hen jokkodirde woni tigui connexion zone 1 et zone 2 jokkodiri tigui zone 1 et zone 2 to Dar Naïma jokkodiri e réseau d' assainissement mo aéroport yidde laamu ngu noon ko haɓade yolayru kala ndungu Nouakchott heewi hebde siftinde on kadi kikiɗe hande o ko ɓoyani ko walla mbiyen e oɗo saaha mo gonɗen ƴiwonen tawe e nder Nouakchott laamuɗo leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen commission parlementaire halfinaɓe ko fate yewtade ittugol immunité parlementaire député biteɗo Mohamed Bouya Wul Cheikh Mohamed Vadel tawi koye ɗaɓɓande ministre de la justice leydi Mauritanie ko kañum tigui namdi nde immunité parlementaire makko iddete on commission noon ɓe convoqué aljuma hanki o on député kaye jogorɗo filtede lefol teddugal député yagal biteɗo Mohamed Bouya Mohamed Bamba Maguetta hoore suudu ndu noon o ɓayyinino inde sappo e tati député suɓaɓe kay tafa o tawa kadi ko suɓaɓe kay mbaɗa oɗon commission kalfinaɓe ko fati ittude limite yurditade ko fati ittugol l'immunité parlementaire oɗo député ɓen sappo tahen ɓen sappo e tati noon député hen député ji sappo jeeya koye landa insaf woni landa laamu ka tato heddiɓeɓe jeeya koye responsable uji groupe aji majorité groupe aji parlementaire landa tawassul noon e wondude ɓe front républicain pour l'unité et la démocratie ɓen noon toɗɗonoma kono jaɓani jeeyede oɗon commission saabu kay ɓe jaadani e ittugol l'immunité parlementaire nanɗo mabɓe biteɗo Mohamed Bouye habaruji men ɗemgal pulaar seno mimata leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen waylo tokoso waɗi tigui e gardigu gendarmerie hono biteɗo lieutenant colonel Harouna Sarr o waɗama gardiɗo gendarmeɓe ɓe section de recherche to Colobane ko kanko ardino noon brigade cukko ne tawe to centre ville Dakar joni o lomti ko capitaine Aliou Badara Fall capitaine Aliou Badara Fall noon joni kañum ardina ko section de recherche to Thiès nokku mo andi o anda to
to wowa ha joni kabruji men demgal pular to leydi Sénégal ha joni alhaali Ousmane Sonko ɓeydima sattude kay ko aljuma hanki o nangano o nangirano noon koko fati e guyka tawi kadi ina wondi e violence woni ndolagu taw ko guyka téléphone tawi ko téléphone o noon ko agent de renseignement généraux no jeyno ɗum o hefti téléphone walla mbiyan o wujji téléphone mum ko sara galle makko e sara galle makko joni noon joni kadi ko kesuma tigi woni ko justice leydi ɗi joofi Ousmane Sonko enquête o noon e oɗo saaha joni oɗo enquête ko fati e gujjogol téléphone enquête o gasi ha laaɓi o waɗama poursuivi pour le complot contre l'autorité de l'état o tuma joni e ko ɓenni kala kene ɓenni ko kala ko noddude yimɓe e filñitare e guyka e attentat à la sécurité de l'état et association des malfaiteurs e jokkodirde e pelleta ko pelle terroriste en hono holliri Abdou Karima Diop non ko kañum woni procureur de la république o waɗino point de presse makko hanki o waɗino point makko de presse hollirde wonde Sonko wonde kay oɗo saaha joni sept chef d'accusation ine fawa e dow makko kanko Ousmane Sonko holliri kadi ko fawa e makko ko noon fitti kay ko ɓoyata ma o waɗe déféré ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Papa Ali Niang ko jayde yanke kanko ardi jayde witende Dakar matin o tawe oɗo saaha joni e juuɗe section de recherche to Colobane o nanguira noon kanko ne ko noddude yimɓe e filñittare woni tigui appel à l'insurrection ko ɗum woni koɓe laamu ngu nanguirimo omo tawe noon e oɗo saaha joni e kaso e mbadi garde à vue de section de recherche mo Colobane gam hollirde mette makko noon kanko Papa Ali hollirde mette makko e ko nanga ko o natini gueddere ñamde woni grève de faim hono no holliri hujjikante makko woni avocat makko biteɗo Moussa Sarr ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Kédougou noon to legal bitengal Gomba ngal Kédougou ko goski Jula Balabella woni tigui baɗonaɗo Becek ko goski muma yita wondani e wonki omo wiyetno noon kanko jiita mayɗo noon mo wiyetno Cheikh Dieng jibinno ko guila nogas jeenayi décembre 1977 to wuuro witengo Batal 1 goski ki noon yita ko sara kaso waɗɗani kaso Kédougou sanga 17 heures hewɓe noon kolliri omo hewno foftade e lesa lekki goti e sara lekki to tawa omo wasi fittade makko hewɓe kolliri e kala saaha ne kewi yidemo omo jooɗi e leski lekki omo fofto e saaha wonno des lekki ki noon hanñalawma hankikiɗe hanki teskama tigui ko ƴiwane mawde hewde ndiyam wondude jiyaali kulɓinide ko ɗum wonno toon ɗum saabi hewɓe noon ene cikki wonde ko jamguel ƴiwane kañuma yooɓi fittade makko ko dadiɓe noon koni koɓe faabuɓe 62e compagnie kañumen garat ɗon goski ɓe nawi ɗum to morgue hôpital régional Amata Dansoko mo Kédougou enquête udditama hen eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafomo harnam aljanna kanko e mayɓe julɓe kala allahumma amina habaruji men ɗemgal pular ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal yen ha to Ziguinchor no ala mbatten sowona jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Sa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Ghalii Abuu Bah a salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗe ɗo e nder Ziguinchor jeyten ko to e Sédhiou département Bambali wuuro ina wiye Asile ngoɗo wuuro de hanki daga mawɗo o waɗi ɗon galle goto sumi galle o de ina wayno million ngaji 6 haalis ina moftano ɗon yaadi e jeygol waɗi hen jawdi maydi waɗi hen beyi waɗi hen baali ɗum waɗi matériel kewɗo boni ɗon hanki nde hanki ha heɓanma yimɓe juuli takkusan kabaru ummi to e Dakar kanko Ousmane Sonko o wiyama teɓ o nawama to e tribunal Dakar yahanma woni 7 heures et demi ɗo kikiɗe ina wayno cengɗe Ziguinchor ɗe fo leɗɗe dilli leegal Lindiane leegal gara Dakar leegal Colobane leegal gara Yoff leegal holɗum ɗo e Kadior yahanma Santhié Ba yahanma to e Nemade yahanma Kandialang ina wayno ɗeɗo leyɗe fof sukaɓe jalti eɓe mbadde police ji ɗi garmi gara yahanma ha minuit ina wayno ko ɗen ɗindeji ko yimɓe pini subaka correspondant min Zig FM yillima e leeɗe ɗe ina wayno taliji ɗi kam ɓawli tan wi kurum o holliti noon circulation artino wanoni jireji ɗi udditi ambiance o no yaranno ni
ɗum noon kala ko wawi keɓande en ɗo e janggo kabaruji so Allah jaaɓi lutata on so tawi en garti ɗo e hôpital régional Ziguinchor hôpital o de ne jogori yaade grève ñande goo lewru août kamɓe ɓeeɗo médecin ji wonɓe ga ɓe syndicat médecin en ɓe kolliti ko hakkude mabɓe e directeur holɗum hôpital on Jammi Diop koɓe ronkuɓe nandirde e muɗum kanko Jammi Diop o fekti ɓeeɗo o riwi ɓeeɗo o ƴetti fodde temedere neɗɗo o ɓallini ɗum hoore mum nan ɗon liggo ɗum ɗon noon kanko Jammi Diop o jaabi o wi ɗum wona gonga eɓe jaaha grève tan yoɓe jaaha grève kanko ala ko wadde o hay hunde ɓe mbi kadi ko Jammi Diop il faut que delto ɗo itte ɗo tan de jaam wawa dañe so ronkino ɓe liggotako rafi biyete ippa dig ina feeñi ga yenna Ghalii Abuu Bah rafi o de jaggat ko ɓernde jagga jofe rafi o ko jawɗo koyngal ko jawɗo warde ina wayno rafi o e hoore mum so neɗɗo o heeɓi ɗum ɓe mbi ordonnance muɗum ne satti wawde hebde koppareje ha wawa sodde kadi rafi o e hoore muɗum ina wayno kala mo ɓallodiri raɓat goɗɗo on ɗum noon ɓe ndentini yimɓeɓe ɓallodirgol yo yimɓeɓe mbaw rentade kamɓe noon docteur ɓe ummima pour wawde hangade oɗo rafi Ousmane Badji ko ɗo o woni kanko de o holliti holɗum 40 fuɗɗiɓe wadde candidat ji goto fof ne poosi candidat ko jaho présidentiel omo holliti yimɓeɓe tan ɓeɗo ala ko mbawi dañde mo wawa dañde parrainage oɗo ala ko wawi dañde saka waɗa campagne ɗum ɗon noon ko ha wiye tan boyi laawi nayyi ɗum ɗon no taw ala ko jogori dañde nayi hunde musidɗo mon Amadou Isaqa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fo ɗo radio Zik FM jokkodire e Ghalii Abuu Bah yo Allah to walde jam allahumma amina seydi Keɓe ɗen ñagowal tan yo Allah huncu rafi mbiɗa feññito no rafi o Allah huncamo hannamo toon o wasa sarade guure men e leyɗele men kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗen l'état major général de l'armée mo leydi Mali ɓe kolliri tigui wonde e dow lawol naara faade guire e dow lawol ummade naara faade guire noon seɓɓitiɓe mbaɗino toon jeeji e mumen woni embuscade yidde kay tuufade e jugde ɓen witeɓe fama woni forces armées malienne wonɗoɓe e tigui e convoi mumen fama noon woni forces armées malienne ɓe dartima no doole mabɓe ponno condi e kuure dukki hakkude mabɓe ko juuti ha kayya juuti dukki tigui hakkude mabɓe ko juuti ha kayya laaɗe koninkoɓe taw ko laaɗe diwoje gaari en renfort mbawi tigui weyde e falde nde kala ɓe duppi ɓe bonni dendagal ɓe pirti dendagal jeejeji seɓɓitiɓe mbanno e nder diwan o kala ha soori ladde ɓe kolliri noon kamɓe koninkoɓe ndeno ɓe kolliri noon kamɓe e nder garmi gara he kamɓe famaɓe kolliri wonde ɓe mbasi hen koninke goto ɓe mbarmina nama ɓe mbasi hen koninke goto kadi ɓe mbarminnama koninkoɓe ɗiɗo to banggue seɓɓitiɓe noon fama holliri wadde ɓe mbari seɓɓitiɓe jeeɗiɗo ɓe mbawi kadi teɓade seɓɓitiɓe ɗiɗo wadɓe ɓe keftiniɓe armuji e kuure woni munition ngaji kewɗi fama noon ine duwono dendefanga e duwono famille militaire baraɗo heno ɓe ñagono Allah kadi dendagal gañiɓe kala nde Allah rokkitu men cellal mumen ha timma jokka e golle mumen ha joni koye on fannu keddoɗen jiyen ha to nokku biyeteɗo Ghalii Abuu Bah ñande jamma alkamisa no gasi jeeɗiɗi lewru morso no gonɗen ɗo sanga 21 heures woni 9 heures jamma ko poste de contrôle forestiére woni poste tawa kadi ko poste eaux et forêt en tawateɗo to wuuro witego Ghalii Abuu Bah ko kañum tigui yana ko sagataɓe joguitiɓe ha teddi noon jani e maggo Ghalii Abuu Bah noon ene tawe e nder région mo Dioyla ko sagataɓe nayo jani e poste he ɓe gari koye dow motoji ɓe gone aynade piyanɗe e kuure e condi ɓe gayno ɗum e poste he e saaha ɓe mbaɗi jangu mabɓe noon hay agent au forêt goto eaux et forêt goto tawetenoke ɗon alano e service e saaha jangu ngu hollirama ko jamureɓe ɗiɗo wonnoɓe sara poste o koye ɓen kuure ɗe jani ɓe mbarmi hen ɓen ɗiɗo noon mbarmi hen hay goto heɓe nder ɓiɗo mbarmuɓe hen goto ne tampi sanne bandiji ɗi noon ko ɗon tigui naati e sonde hay goto anda tawa toɓe keedi habaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mali ko to leydi Niger paɗen caggal nde général
Allah ciani holliri kaya wonde laamu Mahamad Bazoum ɗum ɗon wonti hankati e naati e tarikh woni naati e histoire e oɗo saha joni ko kanko ardi leydi ndi laamu leydi France noon andira ndi kongude jaam holliri hen kaya mette mumen no feewi ɓe namdima ko adi kala ɓe namdi ko nde Mouhamadou ɓe namdi ko nde koninkoɓe ne goppitta ko ɓuuri yawde e yaccade gonnoɗo hoorle ndi biteɗo Mahamad Bazoum tawa ko démocratiquement eli ko refti hen laamu ngu holliri wonde kay ɓe dartini ha laaɓi dendagal balle ɗe ɓe gaddanno e mbadi aide au développement woni tigui ballal wallude leydi ndi no ɓe ƴellitiri ɓe koɓe gaddanno kadi appui budgétaire woni wallude budget leydi ndi ha yimɓe mbawa yoɓede hano hannirta ni ɓe kolliri ɗum ɗon kala ɓe dartini ha laaɓi ɓade kayya ko koninkoɓe ko waɗɓe kudeta hollirde mette mabɓe oɗo kudeta hono fedde union européenne kañum enne beltaki haydara e oɗo kudeta ko ɗum saabi ɓenne kolliri e oɗo saaha joni ɓe keptinani nguɗo laamu ɓe keptinani laamu militaire keesu ardiɓe leydi ndi oɗo saaha kono noon kadi hono fedde union africaine kañum enne ɓe dokki dadiɓe ɓe ko balɗe 15 yataw kayya leydi ndi ka yataw ɓen koninkoɓe ummima ha laaɓi to paale to paati e nder base uji mumen e nder caserne aji mumen so ɗum ala koɓe fawɓe Niger ko amre fawno ha forti koyɗe kabaruji men jolam jaɓeri koto dowlaji tentuɗi Amérique pudorɗen Joe Biden kañum ardi dowlaji tentuɗi Amérique o rokki yamirore ballal militaire woni aide militaire ngal jeeru mum ene qime ha 1.4 million taw ko halis dollar ɗum noon ko faade e leydi Taïwan ko aljuma hanki o rokki nden yamirore kono hay détail goto ɓe kalani ko fati kay e ngal ɗon ballal koto leydi Australie paadena to Australie noon ko hélicoptère militaire ko kañum sulki e nder maayo e saha kay ɓe gonno e entraînement aseta hande o militaire uji 4 jolnoɓe hen ɓe ha ɗo ko ronkaɓe yitede woni ko porté disparu koto leydi Ukraine paadena aljuma hanki o ko missile mo armée leydi Russie kañum yani e immeuble goto tawateɗo to wuuro witego Dnipro e nder centre est leydi Ukraine waɗi barmuɓe hen tato hay goto noon wasani hen fittade mum koto leydi Chine uddirten kabaruji men hunde e leydi Chine walla ben ko ɓuuri mawnude e hewde e leydi Chine koko waɗa woni tigui e oɗo saaha joni koye alerte rouge woni ko kulhuli mawɗi joga yimɓe ɓen mbiyane ndento toon feewi aseta hande no gase jeenayi morso saabu kay eɓe tijji toon toɓoji kewɗi ndiyam no feewi ɗin toɓoji noon to jippima ma yaadu e yolayru mawdu no feewi e nder ɗin nokkuji noon peken lamorgo leydi ɗi ine tawe hen ko nokkuji kewɗi kadi ɓesnude no feewi e oɗo saaha ko ɗin ɓuuri joganede kulhuli ko fate toɓoji tijjaɗi kay ɗi météo hollirima toɓoji kewɗi ndiyama jippotona musidɓe tedduɓe gasi ha laaɗi ceerra ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji mon e ɗemgal pulaar e sawte he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiden to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah so Ziguinchor ko Amadou Isaga Kebe ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on